waɗi jamma goto banda men mine joom suudamo amin leli amin ɗani mowniraɓam ɗiɗo ɓe gartet ɓe jaggi min ɓe beddi min e maayo he banda men o wi mowniraɓe mo ɓe jaggimo kanko joom suudu mo o beddimaɓe e maayo he la tabba jere tekkere ɓe nder rondaki gacce ñiiri belde kakol sukaɓe ne gadda so kaɓata tuma koɓe mbi la vie est un combat jusqu'à la mort aduna ko sippiro ha mayde mamma en liɓaka bamma en liɓaka ñalowma hande a wari a darima a liɓaka. assalamu aleykum bandiraɓe musidɓe tedduɓe on calminamon beltanamon mbiyam mbar jaam Allah wone mon en gari kadi weltinde pittali no gawnen waɗe kala saaha bana men ñandene en jeehino ha babiraɗo joom bewo haalni jinno histoire mum histoire o yurminima no fewi jinno wi hay warde marsan o hankkadine kon taƴat juɗɗe e koyɗe ɗe e nder hen banda men babiraɗo joom daɗiɗo ɓalejo wi kañumne kadi yiiɗi haalande jinno histoire mum so histoire o weeli jinno yaafo marsan o feccere heddo feccere bana men ɗum fof noon ko Sara haalnanno en histoire o Sara haalnanno Binta histoire o lamɗo kañumne kadi ene heeɗi Sara ari ha ɗon wi lamɗo weeri hankkadini jehen kirtoya kam kono sa hokkinomi jamma goɗɗo mi wuuri mo waw jokkiran ɗon histoire o bana men lamɗo hokkimo lamɗo ummima hucci hajuji mum o wirtima bamum Sara o salmini ɗum tan o ɓenni o addani Sara bamum Sara hankkadini fuɗɗimo hoolade wonde ɓiyum no wuuri bana men en garino ha ɗo henne joni noon alay saago jokkiren ƴeewen oɗo jinne so tawi mo war marsan o ƴeewen kadi Sara so tawi jokkiri histoire o taw ma lamɗo warmo walla ala joni noon banda men kettoɗen yimɓe ƴeewa holto fayi kono noon ko guila joni kadi jimmi mbaɗon like vidéo o mbaɗe like vidéo guila joni ko adi keɗen ɓenna maximum de like mbali yimɓe mbawa jokkide histoire o banda men Sara hokkama jamma goɗɗo yo wuur e nder hen jammo ari Sara e lamɗo leliyima Binta kañum kadi leliyima to wowno lelade nde yano haalen ɗogo Binta are Sara wi Sara monam sa ɗanayi ar jokiran min histoire o min jiiɗi andude oɗo babiraɗo joom daɗiɗo ɓaleji holko woni histoire mo bana men nder hen Sara ummi lamɗo ummori Sara namdi lamɗo taw jokkirat lamɗo wi aha yo jokkin Sara fuɗɗi Sara wi kanko babiraɗo wi jinno ɗiɗo dewaɗi ɗiɗi mo jiiɗa ko mawniraɓam ko minen jiidi baaba min gurdini e babam duuɓi kewɗi sanne ha babam rutte jomum e nder hen nde babam rutte jomum babam ne ɗaccitno min ndonu omo ɗaccitno min jawdi min ndendini foof min batti ɗum jawdi lelindi min batti ɗum haalis woni ko 120 ujunere kañum fof ko 120 ujunere min pecci ɗum minen tato ɓe mone amen fof nowi 50 ujunere bana men o wi mone amen fof nowi 50 ujunere minen kala min mbaɗi birikaji pour min batta yeyde ɗon e wuramen he min goni ɗon hamin jeeya Allah ne waɗi noon jeygam ngu ne yaari yeeso min ko jeeyami ko ne marsi no feewi kamɓe haɓe jeeyani kono ko jeeyami ko ɓuri koɓe jeeyata ko e nder hen noon yi ha ñalawma goto mawniraɗo amen keccuɗo minen kala o wi kañum noon alay saago ɗanno yaha caggal leydi en yaha en watta yeeyoyde toon wasata arsigue mum taw ko toon woni nder hen banda men o waynima min ballimo bagage kala fewnama ko foti fewnede weeti hankkadino o dawi o yaɓani maayo o ƴetti bateau o yeehi o yeehi hankkadino o fayi leydi wondi min mbayri nandirde fodde hirande min yiyanimo fodde hirande mi nananimo waɗi ñalawma goto mbeɗa yeyanno e birigam he ha neɗɗo goto naati e birigam he en waɗi comci ceehiɗi ene wayno ƴeewowo sarak ni nde o yetti nde o salmini calmiri momi ɓenmi ɗon maaro mbimi mbeɗa sakkomo
o wi kam mare andirhanimi nde o wi kam mare andirhanimi de darmomi tawmi de ko mawniraɗo amen janoɗo woni ɗo tan maɓɓuymi mo gonmi e woyde mbimi an holno ganditirtamami ɗiɗo comci a kam ko waɗmani o wi kam mi wawa haalandemo ko kemmi ron ko fof kono noon to gonnomi to mi dañino jawdi ha heewi ene weera mbeɗa arta ga henne bandiji jane kam bandiji pii kam ɓe jaɓani wardemi dogmi ɓoccitimi kono comci am e bagage am fof ko toon heddi ɓe gañi kam ni ɗum saabi o saaha gartirmi ɗiɗo comci ceehiɗi bande men o wi ko bandiji janemo jamma mo fonno artude o hankadi ni kanko noon o dogi o heeɓi ɓoccitadeɓe o dogi o arti ga henne bana men kanko babiraɗo joom dadiɗo ɓaleji kalanoɗo uyde o wi noon nde jurmimomi ndeysan maɓɓime mo gonmi e woyde nomomi tarode pour o loro ɓattinmomi ndiyam o loori ɓattinmomi ñamde o ñaami jaltinmi valise am comci ɓurɗi moƴƴude hen ɗi tottumomi ɗum mbimi yo wattu ɓornade ɗiɗo comci jiyami daroymi kondanam tawmi mi dañi 60 ujunere tawmi kondane ne waɗi 60 ujunere jaltinmi 60 ujunere ɗi peccumi ɗum dokkumomi 50 ujunere mbimomi yo fuɗɗitoro golle 50 ujunere keddiɗi ɗi moftumi ɗum banda men kanko babiraɗo wi dokkumomi 50 ujunere yo fuɗɗitoro golle min ballimo ha ummini bitik min gondi ɗon hankadi hamin jeeya min goni ɗon hamin jeeya kono ha joni ko min ɓuuri marsude mawniraɗo amen goɗɗo kañum kadi wi ene yaha ene ƴeewi arsigi mum to wona caggal leydi woni bana men nde wino nde mino e mawniraɗam janoɗo min mbaɗi feere fof pour min kaɗamo yaade kono wi ala kanko jaho tan min mbimo an a yi mawne men yeehi ala ko artiri toon so wona caɗele anne mbiɗa kadi aɗa yaha saɗa wawi kettoɗa ɗo jeeya ɗo kam koye galle ma gonɗa a heewa en caɗele sa yeehi toon a anda ko kawrata toon hakkadin min kalnimo kala façon haala pour o wasa yaade kono wi ala kanko jahawo tan bande men min gandi hankadine ala komin mbawi hen min ballimo hakkadine pour o yaha min ballimo komin mbawno walludemo hakkadine o heblima nde werno kam gon kadi o yaɓani maayo o ƴetti bato o yeehi bande men o yeehi woni toon hirande kankone kadi o heeɓi ko mawniraɗo o e hebno ko kankone kadi bandiji janemo o arti ga henne nde o artine Allah waɗi min kala ko jeeymi mi moftat e bawɗe Allah min kala ko jeeymi mi moftat Allah waɗi nde dalmi kondanam nde tawmi kadi wonko woni hen ƴettumi 50 ujunere dokkumomi pour yo fuɗɗitoro golle dokkumomi 50 ujunere nde yo fuɗɗitoro golle ƴewmi kadi e comcam moƴƴi dokkumomi banda men e nder hen min goni ɗon minen kala amin jeeya nde yano ha woni lebbi ɓe gara yam kamɓe mawniraɓam ɗiɗo ɓe mbi kam an noon ɓayde a suwa ya caggal leydi taw alay sago enen tarɓe fof jaaden toon gonga minen min jeehi min keeɓi toon caɗele kono waɗi noon tan ko goto goto min jaari enen tarɓe joni so jeehi toon min kew doole hay goto men wawa fiye toon taw goɗɗo ne daara hakkadini banda men kanko babiraɗo o yiɓe gaare kamɓe mbi alay sago min jaaha toon min jaaha caggal leydi min ƴeewi arsugaji am wasata to ko toon goni mbimi ala mimi yahani mbi wono on jeehi ala ko keɓɗon toon jiɗɗon kadi min yomi yaha ala mimi yahani calimi ha woni ɓe kaali haalullaji kewɗi ɓe kaali ha ɓe tampi kono mbimi ala mimi yahani banda men kanko babiraɗo o wi fodde duuɓi 5 haɓe ndewayama haɓe kalnami kaɗo haala fodde duuɓi 5 mbeɗa salo duuɓi 5 ɗi fof caliɗo ha waɗi ñalawma goto hankadi ni ɓe pooli kam e haala jammi yaadude mabɓe bande men wi ha waɗi ñalawma goto ɓe pooli kam e haala jammi yaadude mabɓe joni noon min pewni komin pewnanno min keblima min ƴetti ɗon fodde lewru hamin keblo pour no min jaari e nder hen banda men
lewru ndu min ƴetta min keblo ndu moƴiraɓam ɗiɗi ɓe kala ko ɓe jogino e jawdi ɓe ñaami jawdi maɓɓe ha laaɓi ceer haydara ɓe keddora saaha min jaharo hen darmi kadi kondanam darmi taw wonko joguimi taw min waɗi 160 ujunere ƴettumi 60 ujunere mbimi ɓe ɗiɗo 60 ujunere en peccat ɗum ƴeewen no nowirɗen to jiɗɗen yaade to yimɓe liggiro 60 ujunere ɗi 60 ujunere keddiɗi ɗi yimɓe mofta ɗum ɗo e galle he sabu en ganda so jeehi ko jogoɗen tawde toon so jeehi kam so tawi Allah waɗi newahi no jiɗirɗen ni taw sen gatti ga kam eɗen jogui ko moftuɗen bana men mbimi ni ƴettuɓe 60 ujunere ɗi ɗon dokkumiɓe mbimi kamɓe goni mawɓe yoɓe ƴeew nomin pecciri ɗum min ƴeewa komin coodi e marchandise uji min nowora 60 ujunere keddiɗi ɗi jaami ƴewmi ɗon nokku gooro moftumi ɗon kamɓe koye maɓɓe ɓe tawa aɓe jiiya ɓe jii kadi mbeɗa mofta ɗum minen fof amin daari moftumi ɗon 60 ujunere ɗi 60 ujunere keddiɗi ɗi min coodi hen bagage min coodi hen marchandise pour ganduɗa hoorema min nowora beele somin jettima min daña komin jeeyi nder hen bande men min jaaɓani maayo min ƴetti bateau hankkadi ni min jeehi min ɓooye maayo he ni kono noon min jettima e dow jaam nde min jetti nde hada min naatoyde nder wuro to marchandise uji momin joginoɗi min jeeyi ɗum ɗon yimɓe coodi ɗum no feewi kono hatta ha joni mino ko jeeyami ko ɓuuri jarde kamɓe kalto ɓe jeeyi goto foof min yeeyi ɗon 10 kalto ɓe jeeyi goto min yeeyi ɗon 10 banda men min goni toon fodde duuɓi 2 hamin liggo e ɗiɗon leydi hamin dañani kono no mbimi on ni ha joni arsigaji potani ko dañami ko ɓuuri koɓe dañata ko hankkadi min goni toon ha jooni kamɓe noon ɓe puɗɗima haɓde gonangal amen toon ngal ɓe mbi yomin gar min koota kono noon ɗum fof ko kiram tan waɓe jogui am ɗam ko kiram tan waɗi noon wonde mbeɗa yeeya ko min ɓuuri wawde yeeyde kamɓe ganduɗa hoorema koɓe jeeyata ko heewani hakkadi mbi wadde yomi gar min kefti ha leydi amen hakkadi min keblima min jaaɓani maayo e laawol he to min jahar maayo to min pocci ɗon e debbo goto debbo joɗɗo kono noon waɗi ko comci ceehiɗi comci mo ngala fayida hamo yooɗini kono comci mo waɗi ngala fayida koye mino o fayi o ari am mino o wi kam banam gorko mi yiya tan jinmami jinnomi ko ndesa kam bana men kanko babiraɗo o wi debbo are mum wimo banam gorko mi yiya tan jinmami jinnomi ko ndesa kam kanko babiraɗo o wi nde winon nde darmomi no jiirumomi ni tan ɓerdam nde sali sababu nde comci mo waɗi ɗi moñiraɓam ɓe mbi kam sa resimo min ganda ka kangaɗo oɗo debbo baso arema wi ya res ɗum yiɗi ko nawde jawdi ma hamo andi aɗa jogui ɗum saabi hamo ara wima ya resmo a yiyani marcoji mo waɗi a yiyani kadi a andamo hayto ummi kalde ndesɗamo min gandi an ka kangaɗo baɗa men wi moñiraɓam ɓe mbi kam ni e nder hen debbo wi kam woto ndar ɓono ngalam ngal sa a yi mi arema mi wi ya resam ene waɗi sababu kadi sa resi kam a nimsitta bana men kanko babiraɗo o wi debbo o haalnimo kongi belɗi hankkadi ni o ronki salari ko debbo wi ko o jaɓi resde debbo o wi min dutti nder wuro to ƴeewa momi ɗon comci joɗɗi ɓornumomi ɗum min jeehi galle éliman goto min mbi yo human min dewgal ngal pour dewgal ngal wawa dagade e nder hen o humi dewgal ngal min duttima maayo kono momoñiraɓam ɓe nan tan jala min toñami nde min jeehi maayo to min joli e bateau amen min kocci lawol amin jaaha e nder hen tomin gone bateau ɗo min e debbo hamin jawra hamo haalnami haalullaji baɗɗi fayida hankkadi ni joguimo yidde ɓeydimi yiddemo no feewi e nder hen banda men moñiraɓam ɓe ene darami ene kira kono kaldirami mo ni goo mi ɓuriɓe yeyde ɗiɗi kadi
mi dañi debbo taw kamɓe dañani ɗum noon ne musiɓe ne mettiɓe waɗi jamma goto bande men min e joom suudamo amin leeli amin ɗani mawniraɓam ɗiɗo ɓe garten ɓe jaggi min ɓe beddi min e maayo he bande men o wi mawniraɓe mo ɓe jaggimo kanko e joom suudu mo beddimaɓe e maayo he bande men ko Sara haalnanno Binta histoire o lamɗo ne heeɗi Sara wi lamɗo haggadi mi weeti jehen kirsoya kam kono noon sa hokkinomi jamma goɗɗo mi wuuri man wawi jokkirandem histoire o ganda holto fayi bande men ni no jiɗiron andu histoire o to fayi to noon lamɗo yiɗiri andirde lamɗo ummi wi Sara mo hokkima jamma goɗɗo nguura ha jokkirtanamin histoire o kono sa jokkiri histoire o komi kirsowo bande men en gari haɗo en kaɗa ɗo ha saha goɗɗo yimɓe gari yimɓe jokkiran bandiraɓe woto jejjire kadi wadde like e vidéo woto jejjire hokkude men pouce bleu kalmo waɗano abonné waɗ abonné woto luppude épisode saabu kala épisode mo luppuɗa hen fama luppi ko heewi histoire uji foof jokkodiri épisode aji jokkotiri sa luppi en épisode goto fama luppi ko heewi wadde sa waɗano abonné waɗ abonné guilé joni saabu histoire uji ko onon mbaɗana ɗum on mbiyama yo moƴƴere Allah wone moon